Yeew. Parti. Yeew. Yeew min. A selay lan koy. Wasuɗo. Wonna fokkitiri ni ko. Tan. Mais, ina won noddaade. Mi jogaaki hen hay ɗum. Ɗo mari programme, mi urgemment kadi. Mi yiide na fara e. Ah, bon, ay wonde ɗo ara. Min ɗo no mo. Ala, mi la heɗiti, anndi ɗo ɓay. E mayre ndiri, on ala lan kadi fayda noddude. Bon, tout ça là. Ko fiyari ɗimmojo ma o, Lami. Anndi depuis o arti yo sifanike lan piiji buy. Anndi ɗo mi faalana, ya haalana es ko seeɗa. Min tamano ko ya yaafa. Ah, la grande, anndi ko min mi faala? Oy. E Lami, ko amiijo an si. E avant mo yaade, c'est tout ensemble. No faami, min ƴawray, min jolday, mais din sen ko o mutiri ɗo, o waynaaki no. A faami, min mi jiɗi wo ko honno waɗi mo. O maayi ma goɗɗum waɗi mo. A faami, ɗin ɗo fof lanni bonnugol hakkille ɗo. Jooni no yehi, o arti. Ko o arti ɗo no gasa. Il pense autrement quoi. Gasa ara ɓay o arti. Darnude. He, goɗɗo ko Allah yoɓi ma ko ma heɓay. Est-ce que a faami? Ko kanko waɗi hoore makko feere yogoy. Min ko mi waccilan ɗo, min wiɗo ɗo. On faami? Mais mi wata doggude ɓaawo makko e ko yewti on kon kadi. Quand même min o, ça sera très difficile à croire. Min ɗo ko min nattama ko ya muñu. Hannde o sifanike lan fof. Sagan o haalanta lan huunde ko mi waawi waɗugo mi salano. Sagan ko ya muñu. Bon, ok. De fait que ko mi goreejo jaaja makko, min mi jaaja an. Yaaɓe. O wata mi yewtude hakkunde amen, mi ronka jaɓan. Mais ɗo mi sagan ko mi faala, a hokkay lan tan seeɗa mi miijito quoi, s'il te plaît. Ara bone. Yo tan ko miijitoɗa. Yo tan. Bon, anndi, min no miijitori ka makko, wo billahi ɓernde an nde yalta e mo, fii makko quoi. On ɗon ko ya selu ɗon muññoɗa. Bon, en lala, ko maapini mo, kono no maapini mo. Parce que ko jaakiraawo amen min fof. Sa ɗum ɗo gerdi ni. Bon, en annda ko ɗum waɗani. Hein? Mais, en lala, ɓay on ari on hoolani lan. Mi wata salaade. Ya muñño few. A faami? En lala, min waaway gérer programme on no faalira non. Problème ala. Ene ɗon konto noon. Anndi, ah, ɗo moƴƴaade. Noddata men kam mo men ñaawa. Eno, jastanay men seeɗa. Anndi ni ni meɗen occupé trop. Déjà mi yeeya golle, si mi wi golle, pare nan ko suudu. La grande won ka suudu, a yooɗa no woniri noon ka. Fof si humpitaaka taw. Awa. Jooni o tino jawata ba. Jooni merci. Awa, en Ko ɗum wonno lan no wuro, kono a gonɗo. Wona, merci na. Awo. Ɗum nde min ni, ay wano ka jeeƴe o njuula ɗo. Ko ɗum mi faalano. Si tawi wonta fella, faamondiren e maɓɓe moƴƴa. E gore. Na. Na e hinoɗa. Aduna men on hewti nokku. E ko mawɓe men maakaynoo kon aakhiri jamaanu. Ɓe hulta taw ɗum arii fewndo men. Ɓe maakayno goy kamɓe yo Allah dandu ɓe. Enen kadi hatta ɓeyten yo Allah, ta Allah tawno en aakhiri jamaanu on, kono mi anndaa si en tawaaka. Si en dartaali ɗii piiji wattande yila moƴƴa. Ha, ɓaa hannde ka fewndii ɗoo, mi watti yi'ude e saare nden gaa ka gorko e gorko woni jombindir, ɗum no hawnii. Debbo e debbo yo jombindir, ɗum no hawnii. Si a yi'ii mofte Annabi Luutu ɗen halkaama, ko sabu ɗii piiji. Enen non ɗum fewndike ka fewndo men ɗoo. E ko yo Allah ɗalu en masiibo mum. Hannde si en dartii moƴƴa, yeeyoowo no fanɗi etoowo ɗoo hebbina. Si en dartii moƴƴa hannde, no fanɗi jongalleejo nunɗuɗo hakkunde ɓeynguureeji mun ɗin. Si en dartii moƴƴa, lamɓe men ɓe no ɓoylii. Ko hatta non ɓe ɓoyloo, enen population en feewaa. Allah wi'i so nunɗii, yo lammina feewuɗo e hoore mon nunɗuɗo, o laamoo on no labira. O wi'i so on ɓoylike, mi ɗaɓɓa dundarankeejo, mi fawa e hoore mon. Mi lammina, ara kadi on suusataa wolde, o waawataa mo ittude kadi. Jooni non si en dartii, en taksike, ha, ko honto fewndiɗen? Oo jawdi no ɗaɓɓeede, no ɗaɓɓiraa wo. Ɗum ɗon ko pelle. Hannde kala patoronjo mo yiiɗaa ka men ɗoo, a wowlay tun ko ɓe innanoo ɓaa a alaa, a saluus. A saluus jawle maɓɓe ɗen, ɓaa a alaa, maa ɓaa a alaa ɓiɗɗo marɗo. Hara hinaa. No hannde no heewa ka yahata e galle patoronjo, tawa o alaa jokkurmaajo. Maa ñaariiru ɓaleeru. Maa ñaariiru ɓaleeru, maa baleeru laaru. Maa ɗii butikaaji, butikaaji yoga no kippe ɗoo. Si a ndaarii ɗii butikiji, a jooɗto tun ñaariiru ɓaleeru taƴira. A jooɗto ɗin tun no ñaariiru jooma butik on jaɓataa o ndu meeme. Ndu meeme. A nanngude ɓiɗɗo makko hirsa no ɓurani mo a nanngude. Maa yi'a goɗɗo ko ƴettata ɗi kolli mo joyi, o taƴa woni fii jawdi. Maa o itta yitere makko. Maa o sa'indira ɓiɗɗo makko. Allahu akbar. Sabu jawdi. Maa woɓɓe hara sukundu alaa ka hoore. Allahu akbar. Yo Allah huuru en ko o yaafora en. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, ɓe seedaali on du'a. Allah mi torike ma huuran ko yaafora lan. Allah wota accidan e hoore am. Ɓaa si en accidaama e hoore men. En accidaama e hoore men. Tawi ko Ibuliisa fewjanta en. Haray ɗon lanni. E o moodibbo ɗoo. Musiɗɗo men. Mi yiɗaa wowlo innde makko. Ɓaa min, a wona e wowloowo goonga tun, ɓe wi'a ko a fenoowo. A wona e wowloowo goonga tun, ɓe wi'a ko a escroc. A wona e wowloowo goonga tun, ɓe wi'a ko a naafiki. O musiɗɗo men sumuɗo e yeeso ɗoo mo baade baade. Hiɗa anndi ko o golliroowo jalan. A anndii mo goy. Mi yewte. O mo baade baade ka yeeso. Faami, yewte lan. Hiɗa anndi mo jokki affaire o jalan. Goɗɗo no wi'a goɗɗo ñawndoto, kono ñawndoro ko laaɓi dagi. Ceɓe ɗaɗi saɗa ko ñawndoro. Wallahi. Alqur'aana Allah on saɗa ko ñawndore. Sunna Nelaaɗo on saɗa ko ñawndore. Kala ko inna pharmacie e laptaani no ka deftere. Du'aaji ala saɗa ko ñawndore. Ko du'a. Kono piiji harmuɗi ɗin. Wi'ugol addu ƴiyal bareeru en, guril ñaariiru en, addu kollum boobo en, mi ñawnde, addu ɗum ɗo mi walla heɓa jawdi. Muskila ɗo. Ha, sirku hulɓiniiɗo. Hiɗa anndi o gorko mawɗo, mo gollirde jalan. Mi waajinoke mo oya tuma haa o wi'i tigi tigi o wo men kafa gabur. Annda ɗum le kadi goɗɗo yimɓe ɓe wowlay tu yaa goɗɗo kafa gabur. E nde o mo wattinoyɗen ɗo. Na ƴi'e goɗɗo ƴawnuɗe wallinden fure o. Ko ɗum? Woɓɓe no kafi gaburu. Ɗum ko haala majjuɗo non. A wowlay tu ɓe wi'a en kafa gaburu. Si ɗa waawi waaju yo ko juulirde. Ko haala majjuɗo non. Anndi non e yewtete ɗum ka duɗe. Hay na si a janngaali, haray jam gaali kam. Ko ɗum woni sugu. E to wona maccuɗo, ita wonu majjuɗo. Sa macca nga ko yewangal no foti, kono hara ko maccuɗo Allah. Tagaaɗo ɓe ko maccuɗo. Kono on ko maccuɗo Allah, on ko maccuɗo Ibuliisa. No seedi, woɓɓe ko maccuɓe Ibuliisa. Ne? Ɗa wolde hihi. Mi fottan ma e on. On o wilike. Si jinnaaji makko ɗin jiiɓaali mo, Allah jiiɓii mo. Ɓaa pellet, sa jokkii ko boni ko. Non, non, haray ko. Sa jokkii ko boni ko, an e Allah on haɓay. O hawjaa non kanko. O wi'i hawre makko nden kadi, si a ɗaɓɓitii mo fii on haɓu, wonaa ka hor leyɗo haɓoto.